ha joni men anditina on ko Fulbe TV wonɗon darude meɗen yaade hen e Sare Gubu Students Association e o 12 Sensetization forum moɓe waɗata hikka ɗum woni duuɓi 12 hiɓe waɗa ngumbatu ngu tawata sukaɓe jangguɓe ɗon ɓen ari kombo ga no gollama woni leyɗe hawtodira e fof hitande ɓe ara fotta ɗon yewtida e yimɓe maɓɓe ɓen okkora ɓe ɓeydana ɓe hakkille tawata ɓe heɓa ɓantareji wonɗe heɓade e nder Gambie fof ma e nder adina on fof machallah jokke men tan min e caméraman an on Abdoulaye Mballo min addanay on kala ko feƴƴi toon on jarama ko jokkuɗon men kon komi musidɗo on Kadijatou Diallo en noddat alkalo ara uditana en meeting o on tuma jagueɗen jokku golle alkalo bisimilla ma kum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin koye yettinde nelal tan koye ɗum tan gonɗen wona enen dariɓe ɗo ɓe kaalata ko jooɗiɗo to o jarga Alhaji Demba Sare Gubu Basir ko on woni kaalowo kala ko haala toon ko moƴƴi ko gandon ko kam haali ko woñi toon ko fof jaafoɗon tawat ko min hakkilo wayno en calmini kala koɗo jooɗiɗo ɗo en mbawa limtir goto goto en mbawa limtirde goto goto sonno eɗen mbawi limtir goto goto en limtiranno goto goto kono en mbawa kono kala ko jooɗiɗo e kuuɓal fol salminama adi en jiiɗo hoɗɓe ɓe fof tawduɗe ɓen ɓe en calminiɓe en jiiɗo koɗo no hondere Boul wini basenajo mustakinte a salminama a bismama a juurama a weltanama bisimilla ma min beɓanima ɗo yi kono min jiima ɗo addani mi weltare mawde bisimilla ma rendude he kala hoɓɓe wonɓe ɗon kadi en jiiɗo enɗam men musidɓe meɗen ɓe kodduɗen wontino no goɗɗum ni han ko enen ndendi heɓe nde weltare ɗo hitan fof hitan woni journaliste ɓe jiiton ɗo ɓe fof en mbiɓe kadi bisimilla mumen e saare mumen e leydi mumen e school mumen e programme moɗon bisimilla moɗon journaliste alhamdulillahi rabbil alamina en bismima kala garɗo ɗo ko jarga o wi bisimilla mon wona min ngel wi bisimilla ko jarga o wi bisimilla moɗon bismima on ɗo keƴoton ɗo bismima on ha ɗo ɓernde muɗum ɗo salmini on juurima on wi on bisimilla caggal ɗum en jetti Allah no feewi en mbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en jetti jinnaɓe wurɓe he maayeɓe en jetti jinnaɓe joom janginɓe jibinɓe iskulɓe ɓe jooɗiɓe ɗo heɓe ndaara he heddiɓe ɓe garani ɓe longti en fof en jetti Allah en jettiɓe ɓe calminama ɓe juurama on jejitaka en jetti Allah no feewi han en mbi alhamdulillahi rabbil alamina enen en teskotako en bindata kono en nani ɗo e hondere Boul hunduko hondere Boul wondenoma duuɓi 12 hikka ko ɗum woni o kafu ko fuɗɗi ko noon tigi way nde ba fuɗɗoto kañum e andi kala ko kewɗen enen fuɗɗiɓe mboɗo ko hedde yimɓe 10 ta heewi ta en ɓurtini eyyi sonno wona mi konta tan mi diwa mi kontanno on fof eyyi miɗo andi en jetti Allah jottinɗo en ha ñalande hande poɗɗon no poɗɗon ni te si on peccama pecce tati ko wotere tan ari ɗiɗi garani alhamdulillahi rabbil alamina en jettiri Allah ɗum en jettiri Allah yimɓe fuɗɗinoɓe o school puɗɗi mbaɗi o palan ɓe kewani ɓe mbaɗi palan moƴƴo palan jajirɗo ni palan girwoɗo ni palan gollirowo ni
ɓe mbaɗimbo ɓe bindimbo ɓe nangi nden ñalande ha yetti ñalande hande alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah minen jinnaɓe ɓe min jetti on hondere buul ono dari ɗo ono mon en haali ba en tijjan en e waɓe noon en mbawa kontu jadguel en oɗon gandi heɗen gandi caggal ɗum en boɗɗata e haala he no feewi wawa yaade en boɗɗata no feewi wawa ya en boɗɗata hen wawa yaade en jetti Allah ɓeɗen jetta jooɗaninoɓe en pewni o kafu bindi o kafu ha addi ñalande hande en jetti Allah en jettaniɓe Allah en jettani jinnaɓe mumen Allah en jettaniɓe wallannoɓe programme ɓe ha addi ñalande ɓe jottiɗo eyyi si en kaaliɓe e moƴƴi eyyi hono nden ñalande somi yejitani hono witeɓe Demmo yoɓani tawano jonde nde alhamdulillah Allah yurmo yaafo Salmatu en tawano jonde nde nden ñalande on nder Buli andi on ñalmin kewani kono han on keewi titi hunde nde ɓurta yaade yirwade si ayi en mbawa wiide haala ka juutata ko yettinde tan nelal Alaji Demba he siwtinirde on wonde noma hunde fuɗɗade e famɗi bonani ko fuɗɗade wasa tinnede e fuɗɗo wata waɗe barke ko ɗum woni ko boni nde puɗɗoto ɗon ko on cetti kono ko cetti baɗaɗo barke so yi on potino poɗɗon hanni ko barke waɗi ɗum e duwaw ha han noon on tinnoto tan tinne no feewi hoɗon beltana hoɗon balita hen dado ɗon ha tiiɗa mi wawa on kontu mi wawa on kontu kono neɗɗo he mon fof miɗo ɗum yiya e guite mum ɗe guite am ɗe miɗo ɗum dara ɗo ɓernde am ɗo Allah andi miɗo ɗum moɗititi e reedu amen yo Allah yoɓɓon ɗon moƴƴere hokka on gandule baɗaɗe barke neniraɓe moɗon wallannoɓe on gila ko on cukalon ala no poɗɗon ha addi ñalande hande poɗɗon no poɗɗon ni mbawɗon ko mbawɗon ko yo Allah yoɓɓe moƴƴere gonɗo hen aduna ala en aduna yo Allah yoɓɓe fof moƴƴere babiraɓe moɗon yamirnoɓe ƴeftuɓe on mbi yo on janggu ha ballon en ko balloton en ko yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓurɗo hen e mayɗo en fof yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe arijanna Allah jarama on jarama ko ɗum de Alaji Demba wino yo min yottinan on hoɗon jarlo hoɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on hoore mum ko woni Baba association o SGC nde société sosa ko hen nokku makko to wiyete Kunku Jang 5 Johnson. That was in 2013. What he was trying to emphasize here was the day in which this noble association was established. That was back then in 2013. Like he was saying that we were not up to 10 people. But if you look at the association today, it have grown massively. We are into hundreds now. So he thank God for that. Papa halama yodi no fewi. Kadi kala yimbe be hajobe njotto en calmini no mbinomi foloni. Kadi kala kodo gardo do gila he jargaji ha he representative jargaji be fof be mbiyama bismillah mon programme en calmini the 7th executive of SGSA under the leadership of Tijan Biba and his executive and the entire membership for their tremendous job to make this occasion a success. Ano fofon calminama kadi gila to diaspora ha sukaɓe Sare ko ɗum woni SGSA ha he jinnaɓe men worɓe ha he jinnaɓe men rewɓe ha he wandiraɓe men rewɓe onon fof on calminama ha he sukaɓe Sare ha ce'e ɗe fof gila to Demba Dramé aranma Sare Gubu Muntaga Sare Gubu Basiru aranma Sare Sillere
naɓanma ɗo ha barnaɓe ɓe fof ɓe garat notade o programme wona ɓe gara ɓe noto tan koɓe mbaɗa hen kadi dole mumen e golle mumen so onon fof on calminama hono ko wayno maafe ko ɗum mbaɗirten programme men ko wayno gayi kotiraɓe men hewɓe gokki en gayi hikka noon ko dendirawo amen ko ɗum woni Mohamed Sow ko on okki SGC ngaari kulle yoɓe mbat maafe Mohamed Sow he famille mum ɓe mbiyama on jarama yo Allah yof moƴƴere yo Allah ɓeydu ɗeygo yo Allah ɓeydu nayyi ɓeyda aynakoɓe saabi barke Allah e nelaɗum mi salminat hen Lasana Sow ko ɗum woni kelu mbiɗa andi maccuɗo amen o ko heewoynayi foof sappo amen min cuusaya min mbiya ɗum okkumin gaari so koto Lasana ko ɗum woni to karamo Sow koto min cuuɗoto min mbiya ɗum min nelima to jaaɗa foof hay si min jogitaman min calo min mbiya wona minen kaali de ko karamo Sow haali so Mohamed Sow a salminama tigi tigi so ɗon yawti kadi and not that garo our next ko ɗum woni longtantoɗo ɗo sengo rewɓe ɓe women representative longtantoɓe kulle rewɓe ɓe please kala goɗɗo longtoyo argay okka en konngol longtade rewɓe Sare bisimillah. Assalamu aleykum. On calminama, on jettama, on juurama, on ñagama moƴƴere Allah de. On calminama onon fof kala garɗo ɗo inde men yettode mum ha heɗo ruttoto fof on calminama ɗon. Ɗo weltare hani ɗo no bete ɗo ɓooyi haale ka haala ɓooyi haale ko Allah kontin ha heewa kala hoɗɓe arɓe ɗo ɓe calminama ɓe jettama ɓe gare jam ɓe kota he jam yo Allah ɓeydu ha heewa Allah diwna sukaɓe ɓe ya barke Allah he nelaɗum on calminama on jettama. Kalten hikka toɓɓere haaletede nde ko kam woni ɗum woni Mr Kinte on gardiɗo Human Rights Office ɗo base ɗo ko kam okka nden toɓɓere nde wi ko building the community free from gender based violence ko ɗum wonde fewnude nokku mo gandiranta nokku mo gandiranta e wondi hen mo alda he fitinaji faade he rewɓe e worɓe giɗal to mawɓe worɓe he rewɓe ha to sukaɓe foof sukaɓe rewɓe e worɓe fof ɗum woni gender based violence so en continat ha han ka no mbinomi ni tan en jejitta walloɓe en he oɗo programme fanni oɗo programme imma most especially diaspora ko ɗum woni ɗanniyankoɓe meɗen ɓe calminama tigui tigui golle mon jiyama kadi golle mon jooɗi no feewi on mbiyama yo Allah yoɓon kadi aynakoɓe ɓe ɓe calminama no feewi sa yi tan kaccitari kodde kosam heeɓima ko Allah e aynakoɓe ɓe kayne fanni o programme yettima ɓe daari ɓe mbaɗa programme ɓe kawrindina kosam ha heewa ko ɗum tigata jiyata kaccitari ɗi ta yen webnani no feewi aynakoɓe on jarama tigui tigui so en jahat jo en noddat poto arde haalde o ko ɗum woni gardiɗo fedde sukaɓe Sare nde min mbiyata Sagiɗa ko ɗum woni Sare Gubu Youth Development Association onne o ara o okka en ɗo konngol inde Sagiɗa. Yes, SGC chairman. On kownama onon fof en calmini jarga Sare o Alaji Demba Ba kañum he miñirani mum fof a salminama kañum he jarga Sara an he miñirani ma he jarga Guilega e kala hoɓɓe wawɓe ɗo arde onon fof on calminama on mbiyama bisimilla moɗon e Sare he en calminat inde neniraɓe meɗen ɓe kadi kayne ɓe mbiyama bisimilla mumen e jonde he kala koɗo association bawɗo ɗo arde on mbiyama bisimilla moɗon e Sare he kalanmi ɗo koye inde Sare Gubu Youth and Village Development Association on association woni association kippuɗo kala ɓiɗɗo Sare Gubu gonɗo ɗo jibinande Sare Gubu a heeɓi duuɓi 17 aɗa hanma ha femi dow kala ɗo mbawɗa hadde rek aɗa tawa he o association o mo darani an ko a jangguɗo an ko a gaynako an ko a demowo si yeeyi tan an a woni jibinande Sare Gubu a tawama he association he tawat an a waɗama automatique registre ta heeɓi duuɓi 17 ponnoɓe ɗo haalde ko nafa hawrude sukaɓe haɓe mbawa ɓamtude tundu mumen
kono ɗum mi sikki hanti Sare Gubunaɓe en neɗɗo waɗo haalde goɗɗum ko haalanta on heko faade kawral sukaɓe sabu wona han ɗum fuɗɗi nde jonde nde jiiɗen ɗo nde yoni seeɗe wona balɗe 12 wona jonte 12 ko duuɓi 17 hikka duuɓi 17 wona balɗe 17 so mi sikki en jawti haalanede nafa hoɗum woni nafa dendal walla nafa kawral en jawti on stage jo kalanteɗen ko hono mbaɗeten walla mbaɗeten hakkillaji meɗen he tawegol he leadership ko hunde wande important kala association mbo tawaɗa wata aw jab won ɓaawo rek an waktu fof waktu an ka ɓaawo gonata mbaɗa feere taweɗa he fewjoɓe yimɓe ɓe gandiranɗa ko ɓeeɗo gonta fewjoɓe ka fof sabu enen eɗen keewi yimɓe ɓe gandiranɗa responsibility ko caɗele meɗen ɗum woni jabde tawede he ardagol association noon neɗɗo goto wawa ɗum nabde ko gandiranɗa ko waktu waɗi kala ɓe jiiɗa ardiɓe o association ko duuɓi ɗiɗi pet joguiɗa wonde ɗon si a yawti han goɗɗo e foti arde haalam noon ɓurta yaade ko he sukaɓe Sare Gubunaɓe gandiranɗa ko jooɗiɓe Sare Gubu wona gonɗo kombo wona diaspora o association minen ɓuranta kam kala baɗowo liid o association yo taw ko a Sare Gubu ɗo jooɗiɗa an ɓuri andude hoɗum woni caɗele Sare Gubunaɓe hoɗum woni caɗele sukaɓe Sare Gubu walla rewɓe Sare Gubu walla mawɓe Sare Gubu so ko an wawta daranade ɗen caɗele no fedde nde immorta ɓe mbawa ñawdude ɗen caɗele so on ñagama mbaɗen bakkiloɗen teppere nde jaɓɓuɗen nde ɓeyden yaɓɓude ɗon ha tiiɗa Sare Gubu student association kañne ko yimɓe wakkiliɓe no feewi on calminama on juurama on mbiyama on jokku golle mi waɗo darade mi haalani kulle Sare Gubu diaspora because kañne ko doygal mawgal he Sare Gubu development he kala development mo jiiɗen waɗata ɗo guili to SGS Saguiɗa e kala association ko wawta ɗo gollude rek tawa diaspora naɓe ɓe daari kañne waktu foof wadde hen jawɗeje mumen to diaspora naɓe on jarnama hen si ɗon yawɗi han mi yo yiya colleagues yam ɗum woni member ji Fulbe Africa onon ne on calminama on mbiyama bisimilla moɗon he Besel Media Fulbe TV Moussa Maganera onon foof on mbiyama bisimilla moɗon he programme he en jaɗita guest speaker meɗen o annene a salminama a wiyama bisimilla maɗa e programme association Saguiɗa o ko association mo gandiranɗa moy waɗa recognize mo waɗa registre on adi Anthony General Chambers wona registre association pepiɗaɗo rek mo darna ko association mo gandiranɗa mo laamutine association o mo waɗa ɓe ko guili 2016 ha han so yimɓe hewɓe jawtino ɗo ko golleje mumen wakkilare mumen yettini association o ɗo mo yettiɗo e so on jarama on calminama no fewi noon foof on mbiyama bisimilla moɗon e jonde he kala koɗo garɗo ɗo a ñaganama Allah meɗen ne ɗuttotoɗa heɗo gimmorɗa ɗo he dow jaam e cesa on calminama